mi fere ma con jol balejo krum tu mi taki basto balejo krum sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o dunya yene jogi jom satir ma fo lugeno dili dilani cherno abu bori ngartani cherno abu dili dilani cherno abu bori ngartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo il faut jortan so bumi am nanam on babam on fofon da ko vraiment mi jirni mi tawi ber wuur certain gurnam hay pakkin biscuit bur kam jogar valeur donc bit parle dan non haydar so Allah parce que ko jortan jirni to mi dubam di en mbajirtu don kam ni vraiment dubam di mertani wajete ko mawdo furi ngannanda hoore ma hirsu ñen fo wajete dal buride kadi so tawi ko amour vraiment odum jidi kam kadi jiddi don kam ko amour fidélité dal ane kam fo nganen kam surtout ma non an kam ko sippira amour yaw non mi ala ko wona wona ko jiddi vraiment change ngurna mom be yande dal menda sa jeewi image am tan andat ko jiddi change jiddi firtis ko wona dum non mi ala ko wona wona kono ngun fof am tan alhamdulillah min tan min jidan noma mi kayli jamma min kayli nyalom ala ko no fandar hala men sona yam ya fam ko min karat nganda ko min karat ko la fo wona ngagn
wona min jeyima wona haydara ko pewol ma tan min jiɗi kawma ko fiyatma ɗo komo furoma haydara ko yidde tan ya few ya won ya wano moƴƴi ɗum tan tagi wona mo firma par ce que mo añma wona haydara a faami min kadi sa yi ɗo mbiɗa wonde makko ɗo yende sahaji so waddema mi naati hen wona haydara ko yidde tan ya few kadi mbawa famde an ko kalentoɗa ko holɗum ewa ɓayde an alhamdulillah yi ha jottinima hoorema a faami a andi aɗa ko ɓurno sadde jagga kamin kalata ko gañi mi jaggirma ka a wona ɓinguel galle ka ɓiɗɗo galle ni no wirte ni tan a faami jaggiraɗo minen min jiɗama walla kamin ɓittinɓen ɓayde an alhamdulillah hakkille ma waccimama ha andi kamin kalatema ko foof wona gañi ko yidde tan ko ya won ya few ewa yettata Allah min ɗum tan wonno hen fandare amin min jiɗi tan ko ya few mais kaw kam mi yiɗi kam ni ne min ngala ko ɓurma dal kaw ha joni ko yiɗi kam ko foof on darda mi yittata hakkude makko e babam no wano ni par ce que babam vraiment ni fiyatnoma babam ni fiyatnoma ɗum ko an waɗɗoma hakkille ma kawma ala ko non non ko ɗum yiɗi yoftade hen parfois mbeɗa famam ni mbeɗa famam mais yo rentoron ala ɗum kam ligge Allah ala hen an hoto miijoto ni ko kala joni ko machallah no fewi hoto watten haydara sona ɓeyda tinnare tinnoɗa est ce que a faami par ce que bonnede no weewi ala saɗi tan ko moƴƴude sa yiɗi noon fewde a yiɗi moƴƴude minen amin ɗo hen kala ka anda sa namdi min kalanma kala ko jiɗɗa wonde so min mbawi min mbaɗanma no waɗi kay ka connomin ko sam hanma yadno ƴew ɗi baxe uji kam hande jum kam yo dokkuta sa waɗi ata e happere non baxe uji hay sa lawƴan ala probléme mais ittu ɗum ɗo buubi tan addantimi nawnam nder wawi pawa to min so mbaɗi tan looƴan hooram inchallah a faami ala aɗa day nawa haalis ko tan ɗon ay jonna ko bosa ɗum kam jawo jeeya so ɗum 200 combien kawno fuɓɓode so 300 ko hoorema 40 waɗa ka so 300 ko tan jokki fottude ɗon ɗon mo jeeya anen sa pari ayi nanni nder kadi guiɗa samde ayi ko yesma nanni yew basa e jid 16 ma fawde hen mbaw ndawal gile mbaw wona so ummi mi yoko wadda yiɗi basa hebbinde wona gogo wote kanko tot kawa wona tetam ewno ñayingue sama o sendima e bande ɗo wima koddiɗoma ñayingue sama o duniya ina jogui joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou jaran namdade ɗe balɗe tellement climat woni weɗi a probléme ba noon a famta sañman climat belɗo climat galle jallam ɗeɗo balɗe machallah bogos hol belno ɗum sona mine bogo probléme ma aɗa gonɗo a andara ga ko yiɗi neɗɗo yiɗi haala ndemgo gonɗo ɗannam so wile rek ko bogos min ɗum walla min ɗe balɗe machallah o façon mo ɗe balɗe ƴew o façon mo addam kam hay jumre mbimami konko ɓuuri welde wallahi aɗa majji aɗa majji sona saɗam seeɗa nam rappel ma ande abuyo ɗo ganda nam rappel ok an kam abuye mbaɗa jan kam mbeɗa haala téléphone abuye lan ha wallahi ko beltiɗo ɓannam fof moƴi dérangement yanka mbeɗa haala téléphone ɓannam fof moƴi ka bone rede mande kam mbiɗa changé ta ɗum tan goggo beltima ko Djiby Ould Ba tawi ko mbaɗanɗomo Jimol aɗa andi Djiby Ould Ba woho Djiby Ould Ba kay mbimami pullo mo anda ɗum wodani hannde aduna cikkanum ka cukalel ma ta wawata andude Djiby gorko mo lumbel laana to wona toon won wurmaɓe eyyi taw gasi o gorko pulla parnoriɗo pulago machallah gorko hannde mi fintan mbimami ɓannam ɗum finti haqqillam fof aɗa mokka ɓaɗanɗa jibinima tawi kam kuppu téléphone tawi ko jeena kalden ɗum wallahi wallahi ɓannam fof moƴi bonis aɗaɗa waɗama bonis gulen maɗe tawi kam kuppu téléphone mo konti jumol ma ngo konti jagguɗo rewɓe worɓe jadata nde yolnde famodirɓe ha cikke ko funeɓe comminema comminema ew rewɓe worɓe jadata nde yolnde famodirɓe ha cikke ko funeɓe ɓamten final aadaji majjani saka jolɓe laana ko jengtude jolaki Djiby Ould honoma weɓani Djiby Ould honoma weɓani Djiby Ould honoma weɓani Djiby Ould Seydi Ba honoma weɓani Seydi Ba honoma gogo dilla de gogo dilla wallahi dilla duniya
ina jogi jomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno Abu ɓuri gartani ceerno Abu dili dillani ceerno Abu ɓuri gartani ceerno Abu woyrendo men Allo kaw asili mashallah kampan wallahi ko mawɗum kaw omo selli ko haala makko ni noddirnoma hen kaw ko jam wona jam wallahi kaw ne yayam mi famanimo yam ñamata yam yarata yam ɗo jooɗi fof nan miijo o heeƴa nder o heeƴani boowal o heeƴani dow omon tan yaha omo arta te min ko ɓuri kam hen muusde fof omo fijanno omo jalanno joni o fijata o jalata o yewtata o watta haydara hay ñamde somi ɓadinimo longel wotere kaw o haaldita hen o yo haali mi siri dow mi sammi less ala nomi waɗirani kaw pour yo haalnam holko woni hol caɗele makko kono o jaɓata kam haalanɗo o wiyat kam tan ko haydara wonnani i min kay kaw ko ɗum jinmi andude ko nden jahata kay gondumi ko ɗum tagi mbimi fat mi nodduma après mi haalanma ɗum ngara ƴeewa haaldude mo ƴeewa somo haalen holko woni wallahi kaw mi famani walla taw mi andani taw wiyata ko mi mawni mi dañani gorko walla hollum mi famani sa tinno kaw ara kaldana kam e yayam mi wawa andude holko wondi so mbiɗa wawi safrude mi safranamo ɗum sibu ni no wayri ni so juutiri ni an moƴƴani inchallah mani garata kaw tin hoto leer mbimami kaw ko longere wotere mbimami o haddite hen longere wotere saaha o ñamatani min kay kaw mi anda ko ɗum kay tagi mbiri nodduma kalna kam holko ngara ƴeewa holko wondi tinno kaw inchallah kono kaw hoto andu ko min nodduma anani eyo salmini kaw noon inchallah eyo mato kam so kaw ari mo waw haalande holko wonti Bismillah. Allo? Allo, hey. Ceerno no mbaɗɗa? Mawɗum jam tan ni. Machallah. Bismillah o ko noon, bismillah. Ceerno o ko client ma. Client? Eyi, mi arino e ma. Eyi. Kalanɗa kam ko heewi kalanmami ko heewi e rafam mbiɗa kam ko ɗum ɗo safar kam. Kalna kadi haalis ma mi yewimo fof. Mbiɗa kam e nder golle tati mami yiɗum ko mbinduɗa ko fof mi waɗi ɗum. Ceerno haydara mi yiyani. Ko mbinɗa ko fof mi waɗi ɗum kono haydara mi yiyani. Eyi. Eyi. Est ce que a waɗi no mbirumami ni? Ceerno no mbiɗa en waɗirni ko noon mbaɗirmi. Noon mbaɗirmi mi haydara hen mi woppani kono haydara mi yiyani pelle ko joni ɓuri bonde ni. A darayani haydara a darayani ko mbimam ko a darayani baŋnge. Mona an a nanata hande ma won yontere hande ko mbiɗa kam witte mbinoɗa kam koye nder balle tati mami yiɗo. Wallahi. Hande ma won yontere mi yiyani haydara. Inde nde? Sali mbiyetemi Seli. Eyi Seli. Sohna Seli. Min ko Allah wawani ko mi waɗi ɗum. A faami min kam e ceerno jogimi ko mbami ko duwaji. Allah neldimo message ma mi windi ko poto windude ko mi neldi ɗum Allah. Ko walidata ko noon ko Allah walidata wona min walidata. Mbami huccude Allah. oto haallam ka so tawi ko Allah mi heddo gallamen simo Allah nan gallamen nan galle mon nan aduna fof anani min wona ɗum mbiɗa kam ko sabaru ma machallah an ledde ma ko ñiway ko ñiwaki anani ko gonga non ni ko mi woni kangal mi woni pewno ne garmi ma subi jeeyo wi ha gare
يا سيلي سلمها هذا من هذا سلمها سلمها هو بدر من نيت هذا من هذا ما ورد دوا ورد مدام ماي علي مدام دوا رابيد مدام ما دوا رابيد جوين كباين سلمها ولا أرض مين كم تشير الموضوع وانا جالي ساعد دو بروا وقت دم أولون وما وقت ما نجري مام نديس مام سلمها مام نديس أدبي كا مام نديس Anju ada juga profil share namanya ada andi kau rent ay bindu jon hadat do ko rent kadi on way wadde mun fof way atu police famon kau ana tuwawo no badin dum fewa no ko manke don ci kuwawo har kuwawo kanyum jejjitmi ko mi sa jabni ko e yayo kala gardo e ma sa andi awa ahuli awa kaw khalis war jaranga wadde ɗum gandanɗa warma kanndarma ne jange iwa joni hewɓe ene cogiri ni de mbiyaɗo wawi a wawa jagga kake janande aɗa jagga te o joni to wonɗo ko cehɗo haldata ko ɓernde te kalisaji ni anujo soni bama ma halluɗum ni comme conseil wona ma ƴettu ƴettude min mbaɗa abdou noyteno gueti hammude gawde ƴetta bamma mbaɗa ɗum bammal wona mi halimam ɗum fomi ni fomi fawɗa bamma o min ko tawɗoma haala appel tan on sih mbeɗa wattu mbeɗa conseil ma ɗum ko conseil wona ɗum an ko garɗa e galle ko neɗɗo mbiɗa ɗo karbisade wi komi ko moƴƴat mi tinani hayso woodi mi tinani won gasi tinmi ko tinmi accident de travail watta wona mi ko wawo jejjiti wawo hat wawo kañum jejjiti wadde hen ɗum wona joni somi ladde nde suudam joni mi transfére ɗum tan wona kam neddunoɗo heddi ko min neldata ɗum tan wawo tan neldemi ara jokko e heddi ko a ñanden wona bonde kabaru e haalde nena men après mbiyum kawam ceerno mo kam comme mbiyam ji vidéo ma tiktok nena wina hawani kawma wonir ceerno kawma nden wiyete janggo qouran faye gese kawma wiyete janggo qouran ya wujjiya dene janane min de mi anda nena men mbi joni noon yo Allah ɓeydu sutur mbaɗa anda min yimma ko min dendiraɓe mbaɗa anda min yimma ko min dendiraɓe to banggal taniraɓe to banggal oɗo jiita nena yimɓe ɓe mbiyam dendiraɓe kaw sawa haali ñatto wallahi moom hen jaati allah seydi moom hen jaati kuɗɗaɗo allah wawo duniya ina jogi joomum sattirma fo hollugeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou rendo men ka wawa wonde annene hono rewɓe yontaɓe ɗum kewi faare wala ɗum kewi farde ka wawa wonde wawi wonde kay ko rouge ses ka wawa wonde mam noddir kom keɓɗo client mam noddir ga ko rouge jaɓɗa de koye appel ngol noon machallah alhamdulillah mawɗum ceerno tugluno ceerno wallahi temeje la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bismillah utamal ngal gare ceerno abou nanɗo ay mayɓe no wurtina koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ina jogi joomum ceerno abou o addi kam ɗo ko wona jaam kadi ko nganumo addi kam ɗo ono joom gallam allah ne hokkimo jawdi hewdi e on mbaɗa yinno noon jawdi ndi heddo e nder galle he on noon janobto ceerno goto ceerno rokki kam hunde yomi ñammimo gila ñamminmomi noon teskirimi rafi are makko ɗeɗon balɗe o rafi muusde caggal mum noon o sanki gilla allah waɗi kadi o yalti aduna kande lelimi jamma o artata yam
ɗum addi kam ɗo woodi ko dukkuɗa am ɓernde Allah hokkama o lelowo oppa mi yeede bara tampi mi ɗanta ko jamma mi ɗanta ko ñalawma nini haalama kono bonom debbo kalɗa ɗo kon hulɓini subhanallah te kadi mbeɗa ñagonno Allah yurmo tomo yaafo toon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kono kam an kam ko jaranma e aduna yaade ceen liggade neɗɗo hakkine maaya jawdi adduna tan yo heddo e galle tan yo jawdi ndi heddo e galle oro yaltinno jawdi hedde galle mbiɗa ko joom galle mo amon wonde ma e galle jawdi ko nene galle an kadi mbiɗa jawdi yo wone poos ma yo wone dow konngol ma ko jiɗɗa mbaɗa jawdi kono jawdi ke joom galle ma noon wonde ma jawdi ke ma woni yaltandi galle ɗum hulɓini de ɗum no hulɓini kadi feewi kadi haa ɗon wawi hadde wona geɗe mbaɗni woto neɗɗo jaran woto haydara jaran maɗum e aduna te wona geɗe mbatta e aduna ma mbiɗa anndi kanko artata ko fof mbiɗa anndi o yiɗi ya fammin ko suka so tawi oɗon jogii sukaaɓe walla yimɓe galle maɓɓe kanko ya haaltu an ko mbaɗɗa ko ya haaltu ɗum ya haalamɓe ɗum ko an ɗum a oɗo an wariimo sabu an joni ka assassin o ko an wariimo wallahi ceerno min mi waɗirani ɗum haw maaya arande worɓe joni tan ne mbay kala hen dañƴo jawdiro on ɗo rewɓe a heewa adda fukka yimɓe ko ɗum tan waɗi kam wadde wallahi mi waɗirani yo maaya mara ko ɓurti tan ko ɓurti ana miijaaki noon ko ɓurti joni kam min kam ko mbimami ko kam so tawi onon jogii ɓiɗɗo to ko mawɗo haalon ɗum ko kewi ko walla kalna jinnaɓe makko so tawi ɓe nguuri ɗum celli a faami ko wona ɗum ko jaaha haa yenande makko nokka ɗon leydi ɗum kom hokkantama ɗum aay hokkata hay gaɓ ya haa yenande makko dukka hen leydi seeɗa sa yi ɓurtoɗa ɗum ceerno wallam eyyi min kay wallima mi waɗi ina ɓuri ɗo ya haa yenande makko nokka hen seeɗa jaa ɓurtoɗa e leydi ndi guitta hen seeɗa aɗa andi yenande makko mbaɗa andi eyyi kasi jaam jaafoɗɗama ko ni tan jaara mi aydara law dokkata kam leydi ndi mbimami a yaw ɗum tan te ɗum kadi eyyi jarani yonti eyyi a jarama jarani sa yi oɗo gonɗe dama ngal mbiya yo ruttu temedde joni ma so rokki noon ala dayata kuɗɗe Allah mbiɗa yebnoma joni mayi ɗo watte arde jammaji min ko mbino hawa ko joni hen min ko kiltiri so ndaran joguimi o ko pièce wonɗo tinami aɗa wawi pièce de ɗum ko pièce wonɗo mi ñamɗo kalisanoma joni mayi ɗo watte fof ko jawdi makko watte arde jammaji waɗanmi ko fewi Allah yo Allah danda men ko pièce wonɗo ko pièce wonɗo tigi hay tohram so ari addi kam versement mi itten temedde joyi mi sakko walla mi ƴewno mbaɗmi ɗum kam kono na natto e galle o sabu oɗo te oɗo mayi ɗon yiɗi kalis omo yiɗi jawdi an nguura maya kadi rewe jawdi nguura rewe jawdi maya rewe jawdi o ko musiba ñaayi ngesa ma o duniya ina jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou hande ko min joɗinma ɗo yen jewtu joɗiniranima ɗo hen wonde ka nenam komi ɓi ala ñoƴnirmami ko debbo e debbo yo kaldo nene min hande mawni wona cukalel komi debbo mawɗo kilifaɓe mbeɗa andi ko moƴƴi mbeɗa andi ko boñi sibu nene guila caggal babam ma e ha joni mi yiyema waylo waylo nene a natti ñamde a natti yarde a natti yaade to jahannoɗa to a natti wadde haydara nene koye hoore ma tan gonduɗa hay min ɓiye a natti yewtidde yam watti joni hay somi arema gonta koye dogdemi nene tin hoto suuɗam haydara haalanam holko musatma min mbiɗa wawi mi safrande mi safranma ɗum sibu sen gummima e banggue ndewago komi ɓiye komi heñere ma komin tan goto joguiɗa nene sa wayini hen min hammaɗan sa wayini hen min holto fof ponmi fayde saka huccude sibu mi ala hay goto goɗɗo so wona an tinnon nene haalnam holko gonduɗa mi wawa foftade mi wawa ñamde ene yam mbawa kadi anden tidde gonke maki wawa ummade ma mbawa ñamde mbawa yarde nene ay jiiɗa ɗo aduna o
ɓe ngara tan ɓe ne jaha ko nayi babam ko o paanimo ɗo o paanimi ɗo yan wadde haalanam hakko Moussa ma ni tino sabu Allah haalanam Mayram mi nani haala ma kadi mi dañani ko ɓurma an tan goo mi jogumi e adduna ɗo ko ɗum de cikkanno kadi kawma noddi kam ɗum selli omi selli kadi min jewri hen kadi komin jewri hen ko kadi ko ɗum jimmi kadi jooɗade kadi mi haalanma ɗum sabu aduna hay goto anda to wiyata ɗum min e adunam mi wawa dañde ko ɓurma kadi ko weli kam mi haalanta ko mitti kam fof kadi mi haalanta ɗum de cikkanno mineno yam gila bamma yalti aduna ha hande mi ɗanta ko jamma mi ɗanta ko ñalaw kala ɗo jooɗimi wartata yam sabu somi lelima bamma artata yam somi jooɗima bamma artata yam somi yeehi ndiyam komo dare yeesam eyi mbaɗa wawi wiide kadi jaltugol bamma aduna komin saabi ɗum nen har wi noon annen kadi ko Allah annayo kadi mi yarani naydara aɗa andi jawdi ndi tan jawdi bamma jogino ndi ɗum jina aɗa andi worɓe hande so dani jawdi seeɗa mbiya kene jahata nawlira e nder hen nawmi bamma to ceerno rokki kam hunde reedu musori fiimo haw yaltina aduna jaltugol makko aduna mbaɗa wawi wiide sababu ndeya la ilaha illallah ano an Mariam Allahu akbar nena a betti kam nene an ɗum holko ɗum jaranma sababu ni jawdi aduna mbaɗa gorko ma baba min nena a juumi mi yiyatama nene ko Mariam mbiyatmami ande kene ka assassin an ka borow yimɓe nde hen an ka heddora tan ko min wadde min tan heddi mbara kam sababu ni jawdi aduna jawdi ndi ko ɗo gaccatani siwoni garda e aduna o nde ko ɗo tawɗa jawdi ndi woto yejji ɗum noon sa maayi kadi ɗo goppatandi joɓoɗa fittandu babam nene an ka